aadi bil aadi salaade aadi ɓuri fuɗɗorade aadi bil aadi salade aadi ɓuri fittude aadi. Bandiraɓe musidɓam tedduɓe hettiyankoɓe am tedduɓe worɓe e rewɓe mawɓe e sukaɓe wonɓe wuro e wonɓe e ladde, jam Allah waale mon, jam Allah nyalle mon, jam Allah hiire mon koni tigi mbajjiri fecciri windere mum. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, yeeɓiyankoɓe weltare TV, dendagal calsaltiri pelle men, dendagal rendo fulɓe, jam Allah waale mon, jam Allah nyalle mon, jam Allah hiire mon. aadi bil aadi salade aadi ɓuri fittude aadi. aadi mon aadi men e mon ko kala ñande aletta so yeehi ha oɗo saaha joni emin keblana on yewtere men, yewtere mon wiitede tufde gandal. tufde gandal ko yewtere nde musidɗo men miñi men sehil men Amadou Moussa Anne mo kewɗen wiide cukalel laaɓa juuɗe hewno addande ene kala saaha so tawi o heɓaki musidɗo men sehil men ceerno men Sar Abdoulaye Sar guiɗo fulɓe kala ene hewno arde hen. so tawi on ne heɓaki musidɗo men sehil men Amadou Dia Pullo jaydiyanke wittiyanke labtu golle gorko mo tiriyime ene hewno kañumne arande en e yewtere men tufde gandal. hande kadi aranoni hen ko musidɗo mon sehil mon almudel mon Ghali Abouba gorko mo likseba gorgol walla mbiyen likseba guural yero, guural wela ndiyam yaaje beddaji moƴƴe ngari ƴogoɓe eɗen kewi wiide noon udumere wona lomto bafal. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men tufde gandal, ene nangani en gaaci ɗi musidɓe tedduɓe hono El Hadj Mama Gaye. so tawi koto banggue karallagal to ko musidɗo men miñi men soko labɗo reedu labtuɗo golle on woni Saydou Abouba gorko mo likseba gorgol. yewtere men tufde gandal alede hande 14 lewru mboyi hitande ujunnaje 2021. tufde gandal men kadi hande eɗen mbawno hadde to leydi Sénégal, to leydi Sénégal hakkude Samba Libetake e Samba Liɓe Daro, mbiɗen hakkude Samba Libetake e Samba Liɓe Daro, eɗen mbawno hadde hakkude oɗo suka debbo biteɗo Adji Sarr e hakkude mum Ousmane Sonko. nde won noon musidɓe tedduɓe rogere nde ɗiggani taw kono wona toon paaɗen. tufde gandal ne wawno hadde Dakar e nder leydi Sénégal nde haala musidɓe tedduɓe pomle ɗakket hakkude ɗe ɗo fedde witende M2D woni landaji Lunda e yimɓe Ousmane Sonko hakkude mum e laamu leydi Sénégal kono wona toon paaɗen. tufde gandal ene wawno hadde ɗon to leydi Sénégal haala ko fate nde ɗo darde fayidinde no feewi
de Serigne Muntaga Mbacké khalifa général mo Mouride dari kay ha seppoji ponnoɗi wadde hande e janggo taw ko seppoji kulɓinnoɗi darnoɗi ɓerɗe Sénégal naaɓe kala e ko taari ɗum haadi seppoji mbawi haytinede kono musidɓe tedduɓe wona toon paaɗen. tufde gandal bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene wawno nawde en ha to leydi Mauritanie. to leydi Mauritanie noon kalen e oɗo saaha joni ko fate gonka e alhaali Mohamed Ould Abdel Aziz mennoɗo ardade leydi Mauritanie tumaɗo hande mbuñari kewndi e borjungol koppereje leydi ndi kañum e wondiɓe mum e gollidiɓe mum jofaɓe fidendi e oɗo saaha joni yoga e mabɓe ne mbaɗa mandat d'arrêt ɓe hen ene goni sous contrôle judiciaire ene kada yaltude leydi ndi passeport ɗumen ne kefta kono musidɓe tedduɓe wona toon paaɗen. tufde gandal ene wawno nawde en ha to leydi Maroc ko fate subgo oɗo cuɓaɗo hande waɗa ko fate hoorejo catal bitegal CAF woni confédération africaine de football tawa kadi ko sud africain suɓa caggal nde masala ha daña hakkude ɓen ɓe o ɗaftodiranno woni on Sénégal najo e oɗon Mauritanie najo kono musidɓe tedduɓe wona toon paaɗen. tufde gandal men hande ne wawno nawden ha to leydi Mali e laamu transition e jillu baddawo hoorejo leydi ndi waɗi e oɗo ñalawma hande tuggi hanki fayi hande ha ɓawa janggo jillu makko waɗi to leydi Algérie kono musidɓe tedduɓe wona toon paaɗen. tufde gandal ene wawno nawde en kadi hande ha to leydi Côte d'Ivoire kalen ko fate jaltugol aduna oɗon mennoɗo wonde hoore jagoɗɗe leydi ndi biteɗo Ahmed Bakayoko tawa kadi ko jiɗaɗo e leydi he korsinaɗo e laamu ngu teddinaɗo kormaɗo to banggue lundiyankoɓe kadi gorko mo hutanoka e nder wuuro mum segala to mboto mum dasa kono musidɓe tedduɓe wona toon paaɗen. tufde gandal ene wawno nawde en hande musidɓe tedduɓe ha to leydi Afrique du Sud e jaltugol aduna oɗo gonnoɗo roi Zulu tawa kadi ko kewɗo doole e musidɓe tedduɓe ko neɗɗo influent no fewi e nder leydi Afrique du Sud woni leydi Nelson Mandela kono musidɓe tedduɓe wona toon paaɗen. bandiraɓe kan hanɓe jalluɓeɓe kala nana wiya joni noon holto tufle gandal fayi holto paaɗen bandiraɓe musidɓe tedduɓe tufde gandal caggal nde yoga e yimɓe bindi en ɓatakuji ɓe hen mbaɗi noddago ɓe mbi eɓe jiiɗi waɗnede cimtol haysinno waɗanoma yen dutto e cimtol ko fati musidɓe tedduɓe événement ji walla janguji mbaɗanoɗi e nder dowlaji tentuɗi Amérique ɗin janguji mbaɗanoɗi ñande 1 lewru septembre ñande sappo e 1 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e 1 woni 11 septembre 2001 taw ko janguji musɗi mbaɗanoji e dowlaji tentuɗi Amérique ɗin janguji caabima musidɓe tedduɓe ha yoga e leyɗele walla mbiyen ha windere nde foof naati crise aji bonɗi no fewi tawa kadi crise aji ɗi ha joni dartaki tawi kadi ɗin janguji ko janguji ɓurɗi musde ɓurɗi hamnade ko janguji kadi ɗi dowlaji tentuɗi Amérique meeɗa miijade jottoranoki ko ɗin janguji tigui dowlaji tentuɗi Amérique waɗano mbiyen ñande 11 septembre 2001 dowlaji tentuɗi Amérique musidɓe tedduɓe fiyama e ɗuure ngal piggal noon taw ko wat boniɓe mbaɗi janguji 4 deggodirɗi janguji ɗi kala e ñalawma goto musidɓe tedduɓe e saaha dabbo
musidɓe tedduɓe e nder waktuji ɗiɗi tawɓe jooɓima pittali kene guime ha ujunnaji ɗiɗi e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗo neɗɗo. ɗin janguji noon mbaɗi koto hakkude to wiyete Manhattan to New York e to wiyete Arlington Escansaville to Pennsylvanie. tawi janguji ɗi kala kadi mbaɗi musidɓe tedduɓe mbiɗen ko nder waktuji ɗiɗi woni hakkude 8h14 minutes woni waktu jeetaɓi wiyano fayi 14 minutes e waktu sappijo ene fayi mintaji tati woni hakkude 8h14 e 10h03 minutes. janguji ɗi kala musidɓe tedduɓe tawama ko fedde jeeyaɓe e réseau Al-Qaïda. musidɓe tedduɓe ko kañumen mbaɗi ɗiɗon janguji ɗi kala kadi mbaɗi musidɓe tedduɓe ko balɗe ɗiɗi caggal nde janguji wari watto woni musidɓe tedduɓe attentat suicide waɗano e nder Afghanistan. tawa ɗin jalguji musidɓe tedduɓe tuufino ko commandant anti taliban en, tawa kadi kañum wonno ministre de la défense on woni biteɗo Ahmed Shah Massoud. janguji 11 septembre woni 12 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e goho to dow laaci tentuɗe Amérique. musidɓe tedduɓe tawa ko janguji keblanaɗi, tawa kadi ɗin janguji ɗi joofi ko nokkuji walla mbiyan galleji woni des bâtiments symboliques, nokkuji parnortoɗi dow laaji tentuɗe Amérique parnorto nokkuji ɓurɗi mantinade tawatede rewɓaji funnague leydi ndi. musidɓe tedduɓe ko ɗon de woni to ɗiɗo janguji toɓɓi. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men tofde gandal, mbiɗen ɗin janguji mbaɗi ko ñande subaka talata 11 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e goho woni 11 septembre 2001. tawa janguji ɗi waɗi ɗum ko 19 terroriste woni wat buniyanke ɓe kutiri noon ko avion ngaji 4 tawi ko avion ngaji ligne woni avion ngaji baɗoɗi transport. tawi hen ɗiɗi musidɓe tedduɓe jani ko to nokku to wiyete tour jumelle to World Trade Center to Manhattan New York. avion tataɓo toɓɓi ko Pentagon noon musidɓe tedduɓe ko toon woni siège de défense leydi to Washington. ɗeɗon laaɗe diwoje tati mbari dendagal pittali jolnoɓe e nder majji, mbari kadi pittali kewɗi taw ko gollotonoɓe e nder ɗi nokkuji so ɗi jani. e nder heure-uji ɗiɗi musidɓe tedduɓe mbiɗen tawa tour jumelle ɗi World Trade Center juuteni muɗum walla mbiyen towede mum ene qiime ha 415 métre. musidɓe tedduɓe e nder waktuji ɗiɗi tawa murɓima e leydi, sababu jande ɗi kadi saabima ha kuɓeje towɗe goɗɗe takkinode saɗa ɗon kewɗe kela musidɓe tedduɓe saabu nattude joguede hoolare. musidɓe tedduɓe mbiɗen avion ngaji ɗi ko 4 avion nayaɓo noon kan toɓɓuno ko galle danejo woni Maison Blanche, kono kan heɓani yettade toka fano caggal kayde jolnoɓe makka woni passager ji makka nde keeɓi hay qiiga tigui wonde lanaka koko détourna ɓe keeɓi habaru kadi to banggue téléphone aji wonde Amérique yanama ko laaɗe diwoje jani e mumen. musidɓe tedduɓe ko ɗon ɓe pelliti yerlitade pittali mabɓe ɓe mbawi habde e ɓeɗon wiyeteɓe les pirates woni détourné ɓe ɗen laaɗe ɓe cippiri mumen ha kaɗon laana. musidɓe tedduɓe ronki yettade to fano laana kaka yani to wiyete Sankasville ɗum noon tawe to Pennsylvanie. janguji bannori mbisuɓe tedduɓe ñande 11 septembre 2001
saabima mbiɗen ha ujunnaji ɗiɗi e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi neɗɗo wasi hen fittandu mum kene wona kadi ujunnaji jeegom e temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e goho neɗɗo wonɓe mbarmi hen musidɓe tedduɓe tawi nder ɓen waɗi barmuɓe tampuɓe to tour jumel tan musidɓe tedduɓe toon ko ujunnaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi neɗɗo tato capanɗe ujunnaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi e tato neɗɗo wasi toon fittande mumen tawi hen temed tati e capanɗe nayyi e tato ko wiyeteɓe koninkoɓe faabu woni sapeur pompier en arnoɓe faabade hen capanɗe jeegom musidɓe tedduɓe ko police ji mbasi hen pittali mumen nde yeehi ha hitande ujunnaji ɗiɗi ɗiɗi woni hitande wotere fawi hen dowlaji tentuɗe Amérique lammum ɓe tafi commission ɓe mbi ɗum commission nationale sur les attaques terroristes contre les États-Unis d'Amérique on commission noon woni darde mum e liggey mum ko wadde losgoje mum ha laaɓa andina Amérique naaɓe andina windere nde kala holno ɗiɗo janguji gardi holno ɗi mbaɗira holno ɗi laatori beele kadi musidɓe tedduɓe no pulaar heewide ma feere bonande feere moƴƴa holno ɓe mbawata wadde haaɓe palo janguji goɗɗi musidɓe tedduɓe baaɗi ni bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men tufde gandal nde mbiɗen on commission noon tafaɗo en 2002 ndi ha mayirde lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e temedde hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi woni en 2004 commission yaltini rapport muɗum woni cimtol mum ko fate ɗiɗon janguji rapport noon holliri tengtini wonde ko fedde witende Al-Qaida ko kañumen mbaɗi ɗiɗon janguji tawi kadi ɓe kolliri 19 terroriste wonnoɓe ɗeɗon laaɗe diwoji desnoɓe ɗeɗon laaɗe kamɓe foof kadi koɓe terɗe woni koɓe membre fedde Al-Qaida tawi kadi ardide en fedde Al-Qaida ko biyeteɗo Osama Ben Laden ko adi janguji ɗi taw wondino yaltino e ka yawa habride haali o waɗino Amérique menacé o andiniɗo windere nde kala mawfi Amérique piggal musgal ha aduna firto yejjittake o wino mawfi Amérique to ɗuure e musidɓe tedduɓe ɗum laatima ñande janguji ɗi mbaɗi o haali tigui tigui wonde ko kanko waɗi janguji ɗi musidɓe tedduɓe kono ɗum haɗaniɓe wadde enquête mabɓe ha enquête o tengtin tigui ko wi ko noon e nder enquête o kadi ɓe kolliri ko biyeteɗo Khaled Cheikh Mohammed ko kañum woni organisateur principal ɗiɗon janguji musidɓe tedduɓe ɓe ɓannoɗe e dowlaji tentuɗe Amérique rapport mabɓe final woni rapport tigui tigui sakkette gasɗo joganiɗo rapport ha laaɓi holliri tigui janguji ɗi kala wonde ndeɗon fedde witende Al-Qaida janguji koɓe péri hen gam wawde wadde ɗiɗon janguji ɓe périma hen temedde nayyi ujunere ha temedde joyi ujunere taw ko halis dollar mo Amérique ñamata musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men tufde gandal mbiɗen ɗiɗon avion ngaji nayyi taw ko avion ngaji baɗiraɗi ɗiɗon janguji taw kadi ko avion ngaji de transport woni nawoji passager ji hen ɗiɗi koɗi hinde Boeing 757 ɗiɗi keddiɗi ɗi musidɓe tedduɓe ko Boeing 767 laaɗe nayyi ɗe kala musidɓe tedduɓe ɗe jettima to ɗe toɓɓuno walla ɗe jettima koɗe jinno wadde ko so wona laana nayaba ka so laana nayaba ka noon ko kañum woni laana kaɓe mbiyata 93 United Airlines ko kan woni yan laana yanka e nder falde Pennsylvanie mbiɗen tawa kadi ko passager jolnoɓe makka ka
ko kañumen tigi mbawi wadde feere haka yani beele ka wasa yettade to ko faano to nde won noon fandare makka wonno koto Maison Blanche. laaɗe nayi musidɓe tedduɓe ɗeɗon laaɗe kanji kala musidɓe tedduɓe ɗe ponno décolde wonno diwde ɗe ponno diwde so ɗe ummortoɗo to aéroport so ɗe ummototo kanje nayi kala ɗe ponno diwde ko hakkude 7h45 minutes fayi 8h10 minutes kono teskama kanje fof le tardi wala majje tardi fodde kene wona mintaji 10 ene waɗe majje kadi tardude musidɓe tedduɓe kene wona 45 minutes kono kaɗo lana wiyete ka vol AA11 kan ka diwi ko 7h59 minutes lana gorka ka hinde IA 175 kan diwi ko 8h14 minutes vol goɗɗo moɓe mbiyata AA 77 kan diwi ko 8h20 minutes walla IA 93 kan diwi ko 8h42 minutes so tawi mbiɗen ko vol AA diwi ko 7h59 kan lana mbiɗen ko américain ko air American Airlines kaka Boeing 777 e ka jolluno 80 passager e 11 neɗɗo wiyeteɓe membre d' équipage woni pilotaji ɗi e musidɓe tedduɓe gollotoɓe nder majje mbiɗen ka diwi ko 7h59 ka diwi ko tardi fodde 14 minutes to aéroport international to Logan e nder Boston ɗum ne tewe e nder état biteɗo Massachusetts kan lana ka fano ko Los Angeles e nder état mo Californie ka détourna ko sanga 8h14 minutes caggal nde ka diwi fodde 15 minutes musidɓe tedduɓe wat boniɓe wonnoɓe makka ardiɓe ko biteɗo Mohamed Atta ko Égypte najo omo wondi Arabie Saoudinaɓe ko wayno Satam Al Soukami e biteɗo Walid Al Sihri e biteɗo Wayla Al Sihri e Abdel Aziz Al Omari ɓeɗo kala ɓe jolduno koye passager ji he koye mabɓe ɓe jolduno ɓe dettorni ka musidɓe tedduɓe ko kamɓe kadi iɗi felmade banggue rewo tour biteɗo tour jumela tawateɗo to World Trade Center 1 musidɓe tedduɓe kan lana ka feccite dow e nder étage he ko hakkude to wiyete 93e étage e 99e étage woni étage battowo 93 e 99 étage ko hakkude makka hakkude maɓɓen ɗo ka rewi musidɓe tedduɓe kare makka ko sanga 8h46 minutes caggal nde ka diwi fodde 32 minutes e ka woni e juuɗe ɓeɗo wat boniɓe woni terroriste en so tawi ko vol IA 175 kan ko lana Boeing ga 767 ka jolluno ko 56 passager woni 56 passager wondude e yimɓe jeenayo membre d' équipage hakkude pilote gollotoɓe lana ka ummino musidɓe tedduɓe koto aéroport international to Logan to Boston kadi ko 8h14 minutes musidɓe tedduɓe kan tardi fodde 16 minutes ka adi kako diwa ka fano koto Los Angeles nde yeehi ha 8h45 minutes caggal nde kadi fodde 30 minutes ko ɗon tigui musidɓe tedduɓe wat boniɓe ɓe jalti tawi hen goto ko émirat najo ɓe keptilana ka ɓe mbaɗi ka détourné ɓen goni hono oɗo biteɗo Narwan Al Sehi e biteɗo Fayaz Beni Hamad ɓe ɗiɗo ko émirat naɓe e Saoud naɓe hono Mohammed Al Sahri
e Ahmed Al-Gambi e Hamza Al-Gamdi ko ɓeɗon kaɗo lana woni yankata tour jumel to banggue worgo tour jumel tawateɗo to worgo musidɓe tedduɓe ka fecciti ko hakkude 78e e 84e étage tour o fodde temeddiɗo neɗɗo ɗon e ɗon mbasi hen pittali mumen hono lana ka hinde wiyete ka vol AA77 kanko vol American Airlines koko Boeing 757 kan lana julluno ko 56 passager wondude e yimɓe jeegom taw ko membre équipage woni hakkunde pilote e gollotoɓe lana ka kan lana 4 minutes aji sappo kadi wi koto aéroport international to Washington Dul to Dul e nder wuro wiyetego Dul ene tawi e nder Virginie kafano koto wiyete Los Angeles musidɓe telluɓe nden ka diwi ha 3 hojom ko ɗon tigui ɓeɗon nde ka diwi ha 3 minutes musidɓe tedduɓe nde ka diwi ha 3 minutes ko ɗon tigui ɓeɗo tawa kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe les pirates woni tigui wat boniɓe ko ɗon tigui ɓe mbawi heftude ka e juuɗe musidɓe tedduɓe pilote en kadi tourna ko sanga 8h53 ko ɓeɗo woni détourné ba on woni biteɗo hani Hanjour e biteɗo Nawaf Al-Hamzi e biteɗo Salem Al-Hamzi e goɗɗo ne wiye Khaled Al-Mihdar e goɗɗo kadi ene wiye Majed Mouqed ɓeɗo fof ko sawdunaɓe ko Arabie Saoudinaɓe musidɓe tedduɓe sominoɓe nder passager ji ɓe dettorni ko 4 minutes kan noon musidɓe tedduɓe kafano walla ko toɓɓuno koto Pentagone ka yani koto Pentagone e saaha nde ko yani nde ko jolluno 64 neɗɗo ko hen mbasi pittali mumen wondude 120 neɗɗo gollotonoɓe nder Pentagone mbasi hen pittali mumen so tawi noon ko vol IA 93 woni lanana yaɓaka kan musidɓe tedduɓe ko United Airlines kaka hinde Boeing 757 kan jolluno ko 37 passager wondude yimɓe jeeɗiɗo membre d'équipage woni hakkunde pilote e gollotoɓe makka ka tardi diwde fodde ken wona 4 minutes tawa haɗi ko diwde musidɓe tedduɓe ko kewgol laaɗi diwoje hakkude diwoje e juuroje e to boowal laaɗi diwoje to wonno woni tigui to boowal laaɗi diwoje international Liberty Newark ene tawe to New Jersey woɗɗani New York City kan lana kafano ko San Francisco ko toon woni destination makka ko libaneɓe dettourni ka ɓen goni biteɗo Ziad Zara e wondude sawdunaɓe ko wayno Sada Al-Gamdi e biteɗo Ahmed Al-Nami e goɗɗo ne wiye Ahmed Al-Hanzawi ko sanga 9h28 minutes musidɓe tedduɓe ɓe dettourni ka caggal mintaji sappo ndeka diwi mbiɗen nde passager ji woni jolnoɓe lana ka caggal nde ɓe keeɓi téléphone aji wonde Amérique yanama tawa kadi ko laaɗi diwoje yanira ɓe keeɓi haqiqa ɓeɗon kadi wat boniɓe musidɓe tedduɓe ɓe gandi tigui kan lana kadi yiiɗi ko waɗi jango mum ko ɗon tigui ɓe pelliti yellitade pittali mabɓe nde wonnoon ɓe jenana ñande mayde gurdam wodani ñande gurdam kadi mayde ala musidɓe tedduɓe ɓe pelliti haɓede ɓe pelliti dartade ɓe pelliti hadde lana ka kamɓe foof e yennede koɓe wasoɓe pittali mabɓe
kono musidɓe tedduɓe ɓe jiiɗa kam laana ka yiyanu yatoɓe mbasata pittali mabɓe kadi ɓe mbasa barora pittali goɗɗi ko ɗon tigui ɓe pelliti habde e ɓen jolnoɓe kan laana yinnoɓe détournude ka fodde capantati tati minute ɓe mbadda porli e nder makka hande laana ka saami e leydi kala ka saami noon koto banggue worgo ɓaaƴo funnague to wiyete Pittsburgh ɗum ne tawe to Pennsylvanie tawa kan laana ka faano koto wiyete Capitol e nder Washington woni municipalité to Maison Blanche ko toon laana ka toɓɓuno kono ka yettaki kono ko goto kadi musidɓe tedduɓe wasi yettade nokkuji to ka faano musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe Afrique e dendagal yeeɓiyankoɓe weltare TV bandiraɓe musidɓe tedduɓe heltiyankoɓe tufde gandal ko weli dumata ko ala ko gasata so wona laamu Allah ko feewi hen kala ummi koto jomiraɗo ko oñi hen kala on ñagama yafuya ko ñawi hen kadi on ñagama le cafri toon to banggue nanɗi musidɓe tedduɓe wona joganade ɗum gandal ala mataw ko gilli faade e leñol ngol ko caggal kadi ne musidɓe hewɓe namdi yo battane yewtere nde ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko musidɗo men min Saydou Abouba dokkodiren adi kadi yewtere men tufde gandal alet paaɗo so hawre welede Allah.